القائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Ka lannoode darsu meɗen feƴƴuɗo ɗo, ko fii suudu Allah hormorteendu ndun, ko fii ñaawoore nden juulirde Allah wonde ka hurum makko, ko ɗum wonnoɗen e janngude. Allah kambani ɓe sakkotooɓe faade e laawol diina Allah ngal, laawol diina Allah kan, fii wota diina Allah kan heɓu doole, fii wota ka yaaju, fii wota ka gollitire. O kambani ɓe, holli wonde ɓen ɗon ko ɓe heeferɓe. Ko non kadi o kambirani ɓe sakkotooɓe faade e nde juulirde Allah hormorteende, juulirde wonde ka hurum Allah, nde Allah o sifori nde wonde nde o waɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yimɓe ɓen fow no fota e mayre. Nden juulirde ɗon, ma on hurum ɗon, fow no fota ɗon. Woni ko hoɗuɓe takko ɗon ɓen, woni ko iwooɓe ka woɗɗi ɓen, fow no fota. Jannguɗen wonde subhanahu wa ta'ala on, ɓay o jantike ɗum ɗo wonde fow no fota e mayre, maana fow no fota e on hurum ɗon, yarli hara no sella ka goɗɗo sooda leydi e on hurum Makka ɗon, o heerora ndi kanko tun, wi'ee ko kanko woni ko jeyi ndii ɗoo leydi, o darna ɗon suudu, tawa ko suudu beru makko, ko mo o faalaa o naatata ton, ko mo o faalaa o yaltata ton. En jantino konnguɗi karamokooɓe ɓen e on masala ɗon, wi'ɗen wano Imam Malik, kanko o yaari wonde Makka, e nder hurum Makka on, goɗɗo heerortaa ɗon suudu maa leydi. No fota ter yimɓe ɓen fow, so a darnii suudu, ko suudu social, ko yaa gollitir fanninɗa ton, so a pottike goɗɗo goo ara, maa si tawii goɗɗo goo arii, ko yo on hejju, feere alaa. Wonaa yo yoɓe kadi. E sahaabaaɓe buy no yaari ngol ɗon konngol. Sayyidina Umar ka fuɗɗoode, hari ko non o yaari. O hari cuuɗi Makka ɗin ɗi waɗantaake baafal. Fii wota ar tawa no sokii, hato jinna e naatugol fowtoɗaa, tawa goɗɗo sokii no yaadi e saabi. Ɓay goɗɗo goo sokii ɗon suudu mum, attiiɗo sokude suudu mum ndun, yimɓe ɓen fof ŋalɗi. E a waɗii ko waɗaaka ɗoo haa hannde. Ko fii honɗun waɗanɗaa baafal sokuɗaa ndun suudu maa? Ɓay ɗun hewti Sayyidina Omar, Sayyidina Omar lanndi mo, noddi mo, lanndi mo, ko honɗun waɗanɗaa baafal ka suudu maa sokuɗaa? Ɗii cuuɗi ko fii hajjooɓe ɓen. O wi'i, ko ɓay wujjooɓe ɓen ɗuuɗii, mi waɗi baafal, mi soki fii bagaasiiji hajjooɓe wonɗi nder ton ɗin, wota goɗɗo goo ar wujja. O inni, awa, si ko non ɗon haray ella alaa. On tumaati yimɓe ɓen fow non ñemmbindiri. Hannde kadi fow waɗi baafe ka cuuɗi muuɗum. Kono haɗataa kala koɗo arɗo heɓay ka o weera, hara naa luwaas. Kono ko selli kon, ko ko Imaamu Shaafi'i wi'i kon wonde hurum Makka on, si neɗɗo no yiɗi, himo waawi soodugol laral leydi ɗon, o jeyana hoore makko, o darna suudu tawa kanko jeyani hoore makko. Si mo faalaa o luwina, si mo faalaa o yeeya, si mo faalaa o hoɗina yimɓe, hara o luwinaali. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗum ɗon o sakkitori jaɓude. Ko waɗi o sooduno galle Safwan ibn Umayya, soodi galle makko ɗen no woniri non ka takko suudu Kaaba. O waɗi ɗon kaso ngol. Ko kanko atti waɗde kaso e nder mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallama, maha ɗum ɗo wi'ee ko fii banndi on. Bonnuɓe ɓen ko ɗo woni logement maɓɓe on, maison centrale. Kanko atti waɗde, waɗi ɗum Makka. Ɓay tawi banndiyaagal ngal ɗuuɗi, tawi ko bee woɓɓe goo waɗee ka ɓitti, ɓe dummbee ɗon fii yo jamaa on yo ɓuttin. Ɓay non o soodii ɗon, holli wonde jaka leydi Makka ndin ɗon no jeyee. Wonnooɓe ton ɓen, tawi ko kañum jeyi, ko kañum mawɓe muɗum ko ɗon hoɗunoo, ko kamɓe jeyi, si ɓe faalaa ɓe yeeya, si ɓe faalaa ɓe okkitira. Wi'uɗen, Makka ɗon, mo faalaama ɗon waɗde ko boni, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min adhabin alim. Mo muuyi waɗugol ɗon ko boni, ilhaad ɗo, ko kala geddi, kala no Alla yeddirtee, woni ko wujjugol jawdi goɗɗo, woni ko piyugol goɗɗo, woni ko barmingol mo, woni ko waɗugol zina, woni ko naadugol ɗon beere maa dorog, woni ko jattugol ɗon yimɓe, woni ko détournugol, woni ko kala ko wi'etee yeddugol Alla. Hay si on tigi faalaama, o miijike, o anniyike ka ɓernde makko wonde o waɗay ɗum Makka, ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, o nanngitirte, o winndante bakkaatu. Ko ɗum tun neɗɗo miijotoo waɗugol ko boni, o winndanee ko boni kon. Kono ko lutti kon fow, si wonaa ɗon miijiɗaa waɗugol ko boni, fannin a waɗaali, maa a wowlaali, eɓɓuɗaa eɓɓooreeji waɗugol, ronkiroyɗaa waɗude fii anngal feere. Si hatti ka miijo, a nanngitirtaake few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Alla yawtanii mofte an ɗen ko ɓe miijii kon ka wonkiiji maɓɓe, ɓe yewtidi kamɓe wonkiiji maɓɓe ɗin tun, fannin ɓe wowlaali maa ɓe huuwaali. Amma Makka no ittintinnaa e nder ko on hadis hunnuɗo ɗon. Ɓay o wiɗo, "Wa man yurid al irada huwa al qasdu wal azim." Ko miijagol, anniyo, fellita waɗugol. Haray si goɗɗo nanngitiraama ɗon, si o annike waɗugol ko boni, haray naa ko hawni, ko waɗi ka tawata ko ɗon ɓuri ɗuuɗude moƴƴere. Nde wonnoo juulugol ɗon waqtu gooto no ɓuri juulugol waqtuuji guluuji 100 nokku goo. Ngal ɓural ɗon ka moƴƴere, si tawii kadi ka bakkaatuɗaa kadi ɗon kadi ɓuri, haray wonaa ko hawni. Ko honɗum waɗi? Boneeji ɗin no jogii degreeji, ka tawata ko moƴƴereeji ɗon, nden nokkuure ɗon ko moƴƴereeji tun fayda yimɓe woni e wugganaare ɗon foolonira. An tawi ko ɗon yahata waɗa ko boni? Haray no kaani ɓuri si tawi ko nokku goo ka tawata a heɓay ko kafidaa buy e boneeji ɗin. Ko non woniri e zaman fewndo ka tawata ko moƴƴereeji tun fayda wona e waɗeede, no foolondireede, mo bee no haɓɓitii ko kañum ɓurta waɗde ko moƴƴi, ɓurta hollude Alla no wakkilii. Fewndo ɗon kadi yiltagol ɗon kañum e fewta nden wala walaande ɗon kañum fof no yaarde ga kañum no waɗde acte sayr, waɗa sens interdit ɗon, waɗa ko boni ɗon kadi, sonti yoɓaama double bone, haray e ko nunɗal waɗi. No woodi woɓɓe goo ɓe jaɓaali ɗum, ɓe inni hay Makka, si a miiji tun waɗugol ko boni kon, tant que a waɗaali ko boni kon ma wowluɗaa, kañum e ko lutti kon ko gootum. Ɓe wi'i ɗo al irada huna bi maana al fi'l. On tigi o faala, o waɗi kadi. Wa man yurid fihi bi ilhadin, ay wa man arada fihi ilhadan thumma fa'ala, fa'alahu bi zulmin, nudhiqhu min adhabin alim. Men meminay mo lette muusuɗe. Wala kullin, ko woni rentagol ngol, wota on tigi miijo waɗugol ko boni Makka ɗon. Ɗum non woni ko Makka ton on tigi woni o miiji waɗugol ɗon ko boni, woni ko ga nokku goo o woni o miiji waɗoygol ko boni ton. Misal, on tigi anniyo e ka hajju ɗo, on tigi yahay fii wujjugol tun hajjiyankooɓe ɓen, ɓay hajjiyankooɓe buy haray, aray ko iwɓe ka fulawaaji ɓe, haray ɓe weltidi e jawle maɓɓe ɗe moƴƴi. On tigi anniyo o e ngal ɗo, o waɗay tout possible, o heɓa visa hajju, o yaha fii on ɗum, fii wujjoygol, maa fii waɗoygol huunde kaari, maa huunde kaari e boneeji. O ronka non heɓude visa, o ronka yaade. Hay ɗon on annuye makko bonɗo ɗon, e ngol konngol ɓeeɗa, o winndante ko boni. Wonaa wiigol ko si on tigi yahii ton tun, o anniike ton. Ka on tigi woni wo, so o anniike waɗoygol ɗon ko boni, haray ko gootum. Ɓeeɗa kadi ƴettingol ɗa konngol. Hannde, fayin ko fii ngu hajju wonɗen e jantaade ɗo hannde, ɗee ɗo aayeeje no jeyaa e ko ɓe wiyata kon ayatul ahkaami. Aayeeje jogiiɗe ñaawooje fii dewe. No woodi yoga e aayeeje Alqur'aan, so a hewti ton a taway ñaawooje fii dewe no ɗuuɗi e majje. Imma ko fii julde, maa ko fii laaɓal, maa ko fii korka, maa ko fii hajju, maa ko fii zakka, maa ko fii huuwondire ɗen ka ngeyguuji, maa ko fii huuwondire ɗen e ka dese, e ko wayta wano. Allah daali, "Wa id bawwa'na", janto tuma nde men cippinno, maa men holluno, li Ibrahima, wonande Ibrahim, o bawwa'a, himo waɗire ta'diya bi nafsihi, himo waɗire ta'diya billah. No sella ka wi'a, "Bawwa'tuhu wa bawwa'tu lahu." No sella ka inna harana Qur'an, "Wa id bawwa'na Ibrahima." Harana ka Alqur'an. Saanga men cippin, aslan bawwa'a ko wernugol, ko cippingol, ko classegol. Kono ɓe inni ko faandaa ɗo ko woncitugol. Men woncitani Ibrahima, men holli mo makaanal bayti, nokkuure suudu ndun. Tawde suudu ndun, suudu Kaaba ndun hari, ndu yaniino neeɓi. Ka ndu woni ɗon ko e ndantaari, ka jolti, ko e ilol. Ndiyan nan ko ilata kon adda njaare e ñooge e leydi e ɗuma ari, hibbi e muɗum haa bonniti batte mum on, batte fondation on fof mutini few. Allah noon yami Annabi Ibrahima yo yahu, o darnito suudu ndu. O ari, o ɗaɓɓi, o yurni haa o ronki ko honto ndu suudu ndu, ko telen ɗo dey ɓe inni. Ko hakkunde ngol felle ɗo, hakkunde Jabal Abi Qubaysi e Jabal Qu'ayqi'an e Jabal e honno wiyetee Jabal Kaaba, ko hakkunde ɗo, hakkunde ɗe pelle ɗo, ko ɗo honto? Allah subhanahu wa ta'ala immini henndu yo wifu, immina leydi ndin, jaareendi ndin, mbuku leydi ndin, pottini ɗon haa waɗi nduluuru wifi ɗon, itti ɗon fow, haa o yi'oyi non fondation on no wonirnoo non. Ko ɗum woni ko faandaa ɗo nde Allah hippini Annabi Ibrahima, holli mo nokku suudu Kaaba dilanoondu law ndun, wonnoondu law ndun haa yani. Fondation mayru on ko ɓorde honto heɓi honto, ko honno wonirnoo. Ɓay non o yi'i ɗum, on tumaati kanko e Annabi Ismaayila geɗal makko on, ɓe ɓanti jimbe ɗen. Allah daali ko men waɗiri ɗum ɗo, "Alla tushrik bi shay'a." Ko wota shirkanan hay huunde. Woɓɓe wi'ngol konngol ɗo ko fewtinaa ko Annabi Ibrahima alayhi salam. Woɓɓe wi'i konngol ngol ko fewtinaa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahima gasiino ka makaanal bayti. Kono no nanndi wa si tawii hara ko Annabi Ibrahima woni ko fewtinaa konngol ngol, ko waɗi haa jooni haala kan no ara yeeso, nannditay ko wa si tawii ko kanko wona e yewteede haa jooni. No wayi wo, no wayi woni ko Annabi Ibrahima woni ko fewtinaa haala kan, woni ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam woni ko fewtinaa haala kan, no anndaa haray tugga e maɓɓe kon no taggi e kala julɗo, wonde wota o shirkan Allah hay huunde. O addi shay'an nakira fi siyaqi nafyi li yadulla ala al umumi. Kamɓe usuliyankooɓe ɓen ko ɗum ɓe inni, si tawii riiwu e nakira, ko wiyetee nakira ko huunde toɗɗaaka, wowlaama tun innama jooni rajulun, gorko, paykun, suudu, kufune, toɗɗaaka, ko nakira. Sa wi paykun, kala paykun, no, si min addanin ɗon paykun, kala paykun kun adduɗaa, mi innata o, o e naakun ɗo. Si min naakun ɗo, ayin o e ko wiɗon ko paykun, kun ɗo le kadi ko paykun, ko wiyetee nakira. Fi siyaqi nafi, tawi hara ko no woodi ko riiwa, maa ko haɗa, la tushrik. Haray tindini wonde on noone ɗon fow no nder ton. Bi maana kala ko wiyetee shirku kon, njanɗi wo, fanɗi wo. E Allah haɗi, Annabi Ibrahima haɗi kadi julɓe ɓen fow waɗugol on shirku ɗon. O wi ɗum no jeya e ko Allah yamiri Annabi Ibrahima yo o darnito suudu Kaaba ndun, fii yo tawhiidi yo wuuru e mayru, saakitoyo hewta e aduna on fow haa ka Allah hoddiri. No tawhiidi on ɗuuɗiri wo, ko non shirku on mutiri. Wal aksu bil aks. Kono tawhiidi on kadi fanɗiri wo, mehori wo, ko non shirku on e bidi'a on kañum kadi jebiri, njanɗiri. Ɗum ɗo ko haɗugol. La, alla tushrik bi, wota a shirkanan shay'an hay huunde. Yamiroore goo ari, wa tahhir, laɓɓin, baytiya, suudu an ndun, laɓɓinaandu. Laɓɓinaandu e honɗum? Hari e Jurhum, ko leñol wonnoongol ɗon, Banu Jurhum. E Amaliqa, ko ɗi leƴƴi ɗiɗi wonnoo ɗon, hari ɓe waɗi sanamuuji ka suudu Kaaba ɗon, hiɓe rewa. Bal ado, yani, ɓayo suudu Kaaba ndun yani jooni woni jooni e winde. Kono kamɓe kadi ɓe ari ɓe darni ɗon sanamuuji maɓɓe ɗin, ɓe moƴƴini ɗon sanamuuji maɓɓe ɗin, awa hiɓe barkinore ɗon, hiɓe rewa ɗi. Allah yamiri Annabi Ibrahima yo laɓɓin suudu ndun e ɗun ɗon, yo ittu ɗun ɗon fow. E ko ɓuri sellude kon ɗoo, laɓɓi ko wi'aa yo suudu ndun laɓɓine e mun kon, no yaaji ɓuri sanamu on tun. Yo suudu ndun laɓɓine, hara sanamu alaa ton, bidi'a alaa ton, shirku wattaake ton. Tuundi woo tuundi kadi, hara tawata waɗay haa yimɓe ɓen sonjoo, wanngotooɓe e juulooɓe, ndin ɗon tuundi kadi ko yo suudu ndun laɓɓine e ndin ɗon tuundi hara ndi wonaali ton. Ko Ko fii homɓe ndu suudu Kaaba wona e laɓɓinaneede? O wi ko lit-taa'ifina, ko wonande wangotooɓe. Wangagol ko faandaa ko taaragol suudu Kaaba ndun. Taaragol suudu Kaaba ndun ko dewal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "At-tawafu salatun, walakin ubiha fihi al-kalamu, wa man takallama falyaqul khayra." Aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Nelaaɗo maaki, wangagol ka suudu Kaaba ko juulugol, ko julde. Kono daginaama ɗon kan wownugol, kono mo wowlay e nder muɗum yo wowlu ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi no jeyaa e shartiiji sellugol wangagol suudu Kaaba, yo taw hara on tigi no wondi e laaɓe ɗen ɗiɗi non. No wondi e laaɓal tayre mawnde nden, ɗum ko janaaba, no wondi e laaɓal tayre tosookere nden, ɗum ko si salligi on boni, hara on tigi no salligi. Indal jumhur, al a'imma thalatha, Malik, Shafi'i, Ahmad, ɓee ɗoo ɓe inni wondugol e laaɓal ngal ko sharti fii yo wangagol ngol sellu. Mo wonda e laaɓal, so wangike o taarike suudu Kaaba, haray ko taari kon o alaa baraaji yonata. Abu Hanifa wi'i no waɗɗii kono naa sharti. Si on tigi wangike, tawi o aldaa e laaɓal, o accii ko waɗɗii kon hatta wangaango makko ngon wi'ataake yo fillito. Hara hingo yona, kono non o accii ko moƴƴi. Ko jumhuur e wi'i kon, ko ɗum woni ko selli kon. Alaa hay nokku e hoore leydi ndin ɗoo, ka tawata sa taarondirii ɗon haa huttiti, a taarike haa huttiti, a taarike haa huttiti, a heɓay baraaji, si wonaa ka suudu Kaaba ɗon. Ko ɗum tun ngal dewal ɗon, ko ɗum tun ngal wattee. No woodi non wonɓe e taaraade piiji nokkeeli goo. No woodi e julɓe waɗuɓe nokkeeli teddinaaɗi, ɓe waɗi ɗon fayda ko wattee Makka kon fuu. Ɓe waɗi ɗon ka taaretee wange, ɓe waɗi ka yaatee Safa e Marwa, ɓe waɗi ɗon Zamzam, ɓe waɗi ɗon piiji buy. Ɓe wi'i ko woni Makka kon fow no ɗon. Fayda ko goɗɗo yahanta Makka, ko defugol hoore muɗum dépense wi njani. Bal no woodi e maɓɓe, yoga e maɓɓe wi'ɓe kañum wurin yahugol ɗon no ɓuri yahugol ka suudu Kaaba. No woodi wi'ɓe ay e maɓɓe fiɓuɓe, julɓe wi'itiiɓe ko yimɓe sunna, ahlu sunna wal jamaa, wi'uɓe wo Madina, ko heddii ka qaburu Nelaaɗo, ko ngayka kan. Kono Nelaaɗo tigi tigi jaati mum on no ka maɓɓe ɗon, kamɓe artino haa takko men ɗo woɗɗaa wuri. Ɗum ɗo ko e yimɓe wi'ɓe ko ahlu sunna wal jamaa. Eɗen anndi ɓeya to kan Rafida en, Shi'a ɓen, kamɓe hiɓe konti wonde Karbala no teddi ɓuri Makka. Hiɓe jogii riwaaya wonɗo ka deftere maɓɓe wi'eteende Al-Kafi lil Kulayni, wonde wo Makka e Karbala ñande goo no mantondirana. Makka wi'i, suudu Kaaba ndun inni ko min atta darneede ka Alla rewee ka hoore leydi ɗoo. Sera an ɗoo ko ɗoo woni hurum Alla on, ka Alla manti ko ɗoo hajju wattee. Hino ɗoo Safa e Marwa, hino Maqaamu Ibraahiima, hino Bi'ru Zamzam, e hino Baabul Multazim, e hino Maqaamu Ibraahiima, e hino Hijru Ismaa'iil, e hino Ruknul Yamaani, e hino Hajarul Aswad. Ɗum ko teddule aggondirɗe. Alaa marɗo ɗum ɗoo sinaa min. Karbala inni foroto. E ɗum no metti. A anndaa sinaa sabu an nun a tagatanooke. Ko min woni sabu haa tagaɗaa, sinaa nun a tagatanooke. Hiɓe wi'i, ɓe fiɓi kamɓe, no ka deftere maɓɓe fahin Al-Kafi lil Kulayni, riwaayaaji piyondirɗi. Riwaaya goo no wi'i, Wo mo yahi Karbala, o juurike Al-Huseyni. O heɓay baraaji wa hajjuɗo hajjuuji 1000 jaɓaaɗi, waɗi umraaji 1000 jaɓaaɗi, waɗi jihaadiiji 1000 jaɓaaɗi. Nokku goo wi'i 100. Mi anndaa ko hombo e majji selli. Sabu no hakkunde 1000 e 100 no serti. Oɗa wi'i ko on tigi heɓay baraaji e hajjuuji 100 jaɓaaɗi, umraaji 100 jaɓaaɗi, jihaadiiji 100 jaɓaaɗi. Kono ko selli kon, alaa ka hoore leydi ɗo'o nokkuure teddunde hewti hurum Makka on. Alaa. Wonaa yimɓe ɓe moƴƴinanta hoore mum nokkuure teddinande, wi'a ɗo no teddi, no ɓuri ɗaa. Sabu a wi'ay ɗum tun, wonɓe ɗaa ɓen inna o woye menen ɗo no teddi ɓuri ka maa ɗon. Ko ɓe heɓe dalil iwruɗo ka Alla, immaara ko Alla daali ɗum ka Qur'aana, wi nde nokku ɗon teddi ɓuri nde ɗaa, ko min tagi fof, kono mi ɓurni ɗo, mi suɓike ɗo e hoore ɗaa, ma hara ko e ɗenngal Nelaaɗo makko ngal, o anndini ɗum wonde nde nokku ɗon no teddi ɓuri nde nokkuure ɗaa. O wi, laɓɓina suudu an ndun fii wanngotooɓe ɓen. Wanngaali hajju ɗin ko ɗi tati. Ko tawaaful quduumi e tawaaful ifaadati e tawaaful wadaa. Ko wanngaango hewtirgo e wanngaango hajju ngon, woni wanngaango wancinagol iwoya Arafa arta ñande 10 fuɗɗotoo, e wanngaango waynorgo mo fokkiti hootugol, ƴawgol wayno suudu Kaaba ndun. No fottana wonde wanngaango hajju ngon, ngon ɗon ko farilla wo, ko tugalal e tugaale hajju ɗen, hajju sellataa si ngon ɗon wanngaaka. Ɓe wi'a tugaale hajju ɗen ko ɗe nayi, ko annuyee on, woni ihram on, harmingol ngol, e ngon wanngaango ɗon, wanngaango hajju ngon, e yahugol Safa e Marwa laabi jeɗɗi, e daragol Arafa. Amma wanngaango hewtirgo ngon, ngon ɗon ko e sunnaaji tentuɗi ɗin jeyaa, ko hiwrorɗum suudu Kaaba ndun. Ɗum ɗo ko wonande naatiranɗo hajju ngun tun. Amma naatiranɗo umra, ma hiɓɓindirɗo hakkunde hajju e umra, en jantoyto ɗum ɗon ɗi nooneeji hajju ɗon tati. Si ko ɓee ɗo wanngaango hewtirgo ngon, haray wonaa wanngaango hewtirgo o anniyotoo, ko wanngaango umra o anniyotoo. Ngoo ɗoo wanngaango, wi'ɗen ko yo on tigi taaro suudu Kaaba ndun haa huccita. Ko honto o fuɗɗorta? Ko ka hayre ɓaleere nden woniri ɗon. Ko ɗon o fuɗɗorta. Si himo waawi memugol hayre nden lunnoonde, yo lunno nde o mema, non o fokkita. O taaro, o fokkitira ka senngo makko, telen nano ngon ni, tawa suudu Kaaba ndun no wontiri ka nano makko, e o yaara ni, wonaa ni yaarete. O yaha ɗon haa o hewtita ka o fuɗɗinoo ɗon wona go'o. Eɗen anndi, Hijru Ismaa'iila on no naatori e nder ko wanngetee kon. Hijru Ismaa'iila on, ɗon anndi ɓe waɗi ɗon ɓorkun jooni, hay ɓe yahaali Makka ɓen no ndaara ka tele, ɓe yi'ay ɓorkun no waɗaa ɗon, ɓorngol beru fayda ɓernde an ɗoo ni. No waɗaa rond. Hakkunde ɗon ko terrain hu vide, yimɓe buy hay naatay ɗon juula. Ɗon no hakkunde ɗon e maadi suudu Kaaba ndun. Kun ɗon espace hun ko e nder suudu Kaaba ndun jeyaa. Ko tawata naa ka rond on wonoy ɗon. Ka rond on wonoy ɗon, kun coɓɓulun ɗon jeyaaka ka suudu Kaaba. Kun ɗon ko waɗanaa, ko haɗi ɓe waɗa carré ni, ɓe waɗa soɓɓul ɗo, ɓe waɗa soɓɓul ɗo no ittirnoo non, fondation on no ittirnoo non. Ko coɓɓuli ɗin ɗon taɗi tampin wanngotooɓe ɓen ɓay ɓiƴondirte wonde haa ñoƴƴondire e ɓorngol ngol. Kono jooni ɓay non fof no waɗi ni, no waɗi rond, hay goɗɗo ɓiƴu maa ɗon alaa ko, yani, koolol alaa ko barmine maa ko tampini. Kono ka ɓuri turitaade ɗon, ɗum ɗon no yalti e nder suudu Kaaba ndun. Kono ko lutti kon ko e nder suudu Kaaba ndun jeyaa, ndu Annabi Ibrahima imminnoo e maadi muɗum e hoore fondation mum on. Ko ɓay Qurayshiyankooɓe ɓen ɓe faalaama heyɗintinde suudu Kaaba ndun, ɓe tawi jooni si tawi ɓe mahitaaki ndu yanay woni. Ɓe liɓii ndu, ɓe fuɗɗike ɓantude, ɓe tawi ɓe haldi wonde wota ɓe waɗu jawdi harmundi hay mbuuɗu e ko ɓe finansata kon ka budget. Ɓe addoyi ko dagii kon, tawi timmintinnata yo ɓe ƴettu no didornoo non, ɓe naɓa haa ka ɓe faalaa hattinoyde ɗon. Ɓe inni ɗoo non, yen ƴettude fow diden no ƴettiren no didori non, yahen haa nokku goo paanen, mbuuɗi ɗin lanna tawa en timminoyaali. Jooni ƴetten beru ko mbuuɗi men ɗin gaynoyta kon, acciren goɗɗum goo ɓaawo. Si tawii yaajoyi, ɗen waawi imminoyde kadi miiru ɗon e ko lutti ɗon kon, tawtinen ɗuma. Ɓe acciri ɗum ɗon ɓaawo, ɓe ƴetti beru, kono ɗuuɗa, ko beru wan sogone seeɗa. Ɗum ɗon be on tigi no waɗa non dammbukun, ko ka koolondiri ɗon, kun miirun ka kun koolondiri e suudu Kaaba ndun ɗon, cenɗen ɗiɗi non, yani ko e coɓɓul ɗin ɗiɗi non, ndu soɓɓulu ɗo, ndu soɓɓulu ɗo. Ɓorkun kun no waɗi ɗo ni. Ɗon coɓɓul ɗiɗi ɓe waɗi ɗon dammbukoy. Ya naatira ɗo, yaltiroya ɗo, naatira ɗo, yaltira ɗo. Sa taarike jooni hino suudu Kaaba ndun ɗo, a taarike ɗo ni, a naatiri ɗo, a ari a yaltiroyi ɗo, a taarike haray o feccere suudu Kaaba ndun taariɗa. Be rewtoya ɓaawo ɓorkun kun ga, yaha. Idan jooni sen konti ko suudu Kaaba ndun ni, en wi'i hino ko ɗo Hajarul Aswad on woni. Ko ɗo fuɗɗortee. Sa fuɗɗike ɗon, a ari hino ɗo dambugal suudu Kaaba ndun ɗo. Maqaam Ibrahima no ɓaawo ɗon. Feƴƴa aroya hino ɗo e ruknu el janubi. Ɗo ko soɓɓudu woni ɗo, ɓorkunku no ɗo, taaroɗaa ɗo, ara haa hewta ndu soɓɓudu ɗo kadi feƴƴa. Sa hewti ndu soɓɓudu ɗo ko ndu wiyetee ruknul yamani. Ndu ɗo sa ari ko ya memu ni, memirgol ni tun. Na ya lunno, na kono si woɓɓe ari ɗon, si ɓe tuggi ɗon hunduko kon. No, ko tuma yimɓe nangi pooɗi, pooɗi, haa aray no wa kool. Karan ɓe tantirtee ɗon. Ko yiɗugol haa tawa annda. Ko ya hewtu waɗa ɗon ni. Ko wi'aɗa ko ya memu. Sa memi kadi na ya waɗi. A tawa ɓe waɗi. Laabi bus. Bon, no hewtiɗaa ɗon, sa feƴƴii ɗon, a hewtii jooni ka hayre ka fuɗɗonoɗaa ɗon, a heɓii go'o, taarande wi'a go'o. Yahi sa ka ɗimmu, wona ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi. Ɗee ɗoo wanngalle woni ko wanngaango hewtirgo ngon ba, woni ko wanngaango hajju ngon ba, woni ko wanngaango waynorgo ngon ba, ko ɗi laabi jeɗɗi taarete. Ɗii ɗoo, ɗi fof majji non, sa taarike a gayni jeɗɗi on, haray iɗa haani juulugol darɗe ɗiɗi. Telen ka maqaamu Ibrahima ɗoo, sa heɓii feere ɗon, juulu ɗon. Sa heɓaali feere, tawi ɓiƴowi no woodi ɗon, kala ka heɓuɗaa feere e nder juulirde nden juulo, yahu juuloya ɗon darɗe ɗiɗi. Sa gayni ɗen, yaru ndiyan Zamzam haa lambarannoɗaa, wiyetee ko yarugol haa e mbal looƴaade. Ɗum ɗoo woni wanngalle ɗen ɗe tawata na naafiilo. Na ɗee ɗoo tun non wanngetee, naafugol ngol, wanngaango naafiilo, fewndu woo fewndu heɓuɗaa feere, sila ton, yahu taaroɗaa suudu Kaaba ndun, haa ka ronkuɗaa on. Sa ronki, yaha juulaa darɗe ɗiɗi. Ko waɗi? Ko e juulugol wonɗaa, ko dewal wonɗaa. Ko ɗum wasi Imam Malik no maaki, iwooɓe ka woɗɗi ɓen, ɓe tawata hewtugol ka suudu Kaaba newanaaki ɗum. Si ɓe hewtii ɗon, ɓe ɗuɗɗingol wanngagol ngol no moƴƴani ɓe ɓuri ɗuɗɗingol naafugol juulugol. Ko waɗi naafugol e naafilgol julde nden no gasa ka maɓɓe. Kono wanngagol ngol gasataa si naa ɗon, ɗon yo ɓe wakkilo ɓe ngaɓɓinoo moƴƴi. Idan Allah yamiri yo suudu Kaaba ndun yo ndu laɓɓine fii ɓe wanngotooɓe. Wal qaa'imiina, e darotooɓe juula. War rukka'i, e waɗooɓe rukuu turo. As sujuudi, sujjooɓe. O janti ɗoo tugaale tati maa farillaaji tati e farillaaji julde, tawde ɗi no himmi moƴƴi non e nder julde nden. Daragol ngol, ɗum hiɗen anndi ko e farillaaji julde nden jeyaa wonande marɗo feere. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maakanno Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn, ɓaawo nawnaare ɓuuri heɓii mo, o ari o wi'i, "Nelaaɗo, mi waawataa daraade juula." Nelaaɗo maaki, "Salli qaa'iman, juulu hiɗa darii. Daro juula. Fa in lam tastati, si a waawataa non daraade juula, honno watta?" O wi'i, "Fa qaa'idan, ko yaa jooɗo juula." Si tawi nawnaare nden feƴƴitanii ma kadi hay ɗon, tawi hay a waawataa jooɗaade, O wi fa ala jambi, haray kaka waaliɗaa ɗon juulata. Idan daragol juula ngol ko farilla. O addi ɗum ɗon, wal qa'imina, e darotooɓe juula. Waggol ruku, ar rukka ko jam'u raki'in, ruƴƴooɓe nanngooɓe koppi turanoo Allah. Ɓe nganndi, si tawi jooni a hewti ka neɗɗo tedduɗo, a ƴuwanike mo ni haa fewndo ka watte ruku ɗon, si hiwriɗaa mo, o qirritoto moodi hiɗa teddini mo, hiɗa nuɗɗinani mo, hiɗa yankinani mo, hiɗa jaɓi mo ɓuru ma. Kono ko Allah hanndi e ɗum ɗon. Ko dewal ngal tawata ko Allah tun hanndi e muɗum. Turano Allah ɗon, uggino ɗon, jannga, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim." Ɗum ɗo wonande marɗo feere, taaqa muɗum ka julde ko farilla. Allah tawa dow hara ɓaawo ngon helata ko few. Goɗɗum dérange ga ka ƴi'e ɓaawo, walkaama, jooni eɓɓata turagol fes, eɓɓata ko no wayi wa leggal mahangal. O ɗo, ko yo waɗu ɓeru ko mari feere kon. Kono sina ɗum ko be on tigi turo. Turagol ngol kadi ka julde, ko be on tigi a yaha haa tawa ɓaawo ngon ɗo e hoore makko nden no feppi. Na yo uggin hoore nden haa, wona yo ƴommino woɓɓe ko fokkitay turagol ni tun daro ɗon fayda. No a sikkay mo ɓaawo nde muusude, hara fuy alaa mo e muusude. Ɗum ɗo ko e tugaale julde nden jeeya. Ko ɓuri fanɗude ko on tigi turotoo ɗon, ko beru ko wiyata "Subhana rabbiyal azim." Ɓantagol haa feewa yetti daroyo net, waawa fotowal, piliyewal. Ɗum ɗon kadi koye farillaaji ɗin. Woɓɓe fokkitay daragol tun, hara lan no yaali foccaade, yiltitano sujuudu on, futtoya ka leydi, ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Idan, as-sujuudi ko jam'u saajidin. Sujjo, ɓen sujjugol kadi ka leydi, piyatiinde mum nden ka leydi, ñoƴƴa, newe ɗen, ɗe lappo, hara kolli ɗin no fewti ka qibla, koppi ɗin no meemi leydi ndin, kolli makko ɗin no meemi leydi ndin, ɗee ɗoo tere jeɗɗi meemugol ka leydi, ɗum ɗo kadi ko e farillaaji julde ɗin jeyaa. Lano maaki mi yamiraama yo mi sujjir tere jeeɗiɗi. Ko ɗum wasi o jantii ɗum ɗo, o sappii ɗum ɗo. Sunna on noon, fense fensen noyo ko lutti kon ko honno gerdata ka julde. Na ɗum ɗo tun woni farillaaji ɗin. Kono ɗum ɗo ko e farillaaji julde ndin jeyaa. O wi, "Wa azzin fi nnaasi bil hajji." Déclare. Al adhan ko anndingol, ko ilam, ko information. Informe e nder yimɓe ɓen, bil hajji, hajju ngun. Ɗo azzin, ɗo itta al adhan, noddinaandu. Maana noddinaandu ko déclaration wonde awa waktu on heewi goy. Ko anndingol, ko informugol wonde awa waktu on heewi. O wi noddu ka yimɓe bil hajji, wonde hajju ngun ɓe yamiraama hingu waɗɗi. E fillayeeji innde Annabi Ibrahima inni enen Allah, ko honno ɓe nanirta hito an? Ndaari pelle wonɗe Makka ɗo. Ko honno mi noddirta ɗo? Aduna Allah on fof nana hito an ngon. Allah wi, "Waɗu ko yamiraɗaa kon, ko lutti kon mi gayni. Mi hewtinay konngol maa ngol, ɓe concerni ɓen fof." Annabi Ibrahima ƴawi e hoore jabal, felle no wiyee Jabal Abi Qubaysin. O ƴawi haa ka hoore meele. O wi, "Ya ayyuhan nasu, inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju yusibukum aw yu'jirukumul jannata." Hey, ko onon yo yimɓe, Allah farli hajjugol e hoore mooɗon, hajje, o yoɓira on aljanna. Ɓe wi, "Fa ajaba annasu min aslabi abaihim wa arhami ummahatihim, labbayk Allahumma labbayk." Allah men nootike ma, Allah men nootike ma. Yimɓe ɓen nooti ndu noddaandu ɗo, tawi hiɓe e keeci ben maɓɓe, ay maniyuuji ɗin. Hiɓe e maniyuuji ka gilkoy wonkoy ka maniyu ben maɓɓe, e ka boofokoy wonkoy ka maniyu yumma maɓɓe. Ko ton Alla yamiri yo ɓe nooto, ɓe nooti. Honno ɓe nootorno, en anndaa, kono non ɓe nootino. Kala nootinooɗo nden ñande, si ko nde wootere o nooti, o yahay Makka nde wootere. Si ko laawi ɗiɗi, o wi, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka Allahumma labbayka," laawi ɗiɗi, o yahay Makka laawi ɗiɗi. Si ko laawi tati, ko ɗum. Si ko nayi, ari e fillayeeji Ibnu Abbas no wi, no maakiri non. Alla yamiri Annabi Ibrahima yo o noddu yimɓe ɓen, o anndina ɓe wonde hajju ngun ko farilla. Woɓɓe wi ɗo ko Nelaaɗo yamiraa ɗo yo noddu e yimɓe ɓen, anndina ɓe wonde Alla farli hajju e maɓɓe, yo ɓe hajju. No woniri wo, no woniri. Si tawi ko Annabi Ibrahima woni ko yamiraa ɗo, ko tanƴinaa ko kanko, kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi yamirano yo heyɗintinnu fewndo makko. Laaɗo maakuno, "Ya ayyuhan nasu, inna Allaha qad farada alaykumul hajja fa hujju." Hey ko onon yo yimɓe, Alla farli e hoore moɗon hajju, hajje. Fa qama rajulun fa qala, "A fi kulli amin ya Rasulallah?" Fa sakata hunay'atan. Thumma qala, "Law qultu na'am la wajaba wa lama stata'tu." Si mi innino hiihi, haray no farlike e mon hajju hitaande wo hitaande. On waawataale, on gaynata, on taaganaaka, on mara feere. Idan, no fottanaa wonde hakkunde mofte Nelaaɗo ɗen ɗiɗo yeddondiraali wonde hajju ko farilla e hoore yimɓe ɓen, si tawii shartiiji mun ɗin ɗi fof majji ɗi timmi. Shartiiji ɗin, yo taw wonti ko julɗo, hellifaaɗo, joomiraawo haqqille, taaganaaɗo. Taaga on ko heɓugol njooɓa, e ko ñaamoya ton, e ko acca ka ɓeynguure muɗum. Si tawi ko ko waɗete transport, ka watte transport, ko watte transport kon. Si ko seppete, tawata on tino waawi seppugol. Si ɗiɗo shartiji timmi, tawi laawol ngol hoolaare no e muɗum, haray waɗɗike on tigi yo o hajjoy. Allah daali, si tawi a noddi yimɓe ɓen, a anndini ɓe wonde hajju ngun no farli ɓe, ya'tuuka, ɓe aray e maaɗa, rijaalan, ko ɓe seppooɓe. Woɓɓe wiɗo rijaalan, worɓe. Wa ala kulli damirin, ɓe aray kadi haray ɓe waɗɗi gelooɗi horiiɗi, ɗi deedi mum ulfiti sabu tampere yahugol seppugol ka woɗɗi. Woɓɓe aray no seppa, woɓɓe aray no waɗɗi. Ko fii honɗum wowlaaka ɗo on tumaati woɓɓe aray arda e avion je 380, 380. Woɓɓe arda e bateau je, woɓɓe arda e oto je. Ko ɓay hari on tumaati si ɗum wowlanooma, on tumaati si Allah ewni ko wowlanino ɓe ɗum on tumaati ɓe on tawi ɗum ko honɗum woni ɗum kadi? Ene avion en no fota e ngelooba, ka no fota e nagge. O yewti ɓe ko ɓe anndi kon fewndo ɗo, ko ɗum ɗon ɓurete waɗɗeede. Ko goonga no nder ton, o wi damirin, ko ɓura gollitireede ko ngelooba. Kono, ko non si ko puccu, maa si ko mbabba, maa si ko mbam puccu, si tawi waɗɗaama yahi haa e heege ngen ulfiti reedu ndu, tawi ɗehike. No wi e non. Arabu ɓen e noon no ɓe yewtirta non, wonde hiɓe wowla piihu gootun, hara yewta ɗon annday na ɗum non tun faanda, ko nannditata e mum kon fof ɗum naati nder ton fii no raɓɓiɗira. Har na wi'gol kaari e kaari e huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, hiɓe yiɗi no raɓɓinɗinagol haa feƴƴiti. Idan wa ala kulli damirin ɗo, ɓe anndi ɗo hannde kadi koko waɗɗete, woɓɓe aray ko seppooɓe, woɓɓe aray ko waɗɗiiɓe. Rijal ko jam'u Rajil. Ar-rajlu huwa al-mashyu bil rijli. No firta kadi ar-rajulu gorko. Naam, ko ni ardetee. Ya'tiina, ɗii ɗoo waɗɗaaɗi ɗi aray, maa ɗii gelooɗi ɗi aray, min kulli fajjin, immorde e kala yolnde, maa kala laawol yaajungol. Fajj ko laawol yaajungol wongol e hakkunde pelle. Amiiqin, woɗɗungol ka iwi. So amiiq ko luggi. Ɓe inna bi'run amiiqun aw amiiqatun, ko woyndu luggundu tawa ndanka kan no luggi, maa wi'a nahrun amiiqun, tawa ndanka mum kan no woɗɗi. Ɗoo si innama laawol ngol no luggi, bi maana kan iwa ton no woɗɗi. Ɗo woɓɓe ƴetti ɗo wonde, si tawi hakkunde ma e Makka ko maayo woni, an a yamiraaka yahugol Makka. Ko waɗi ɗo, ko wi'a aray seppooɓe e waɗɗiiɓe daabeeji. Seppooɓe e waɗɗiiɓe daabeeji, wonaa ka hoore maayo yaata, ko ka leydi. Imam Malik no jogii konngol, o wi'i kanko o yi'aali dey mo tawata ko yo ƴaw e bato yaha Makka, o yi'aali wonde himo yamira yahugol. Ko waɗi, ani o ƴetti, o waɗi iqtibas ma istinbat, o sorti e nder oɗo aaya, faamu wonde ko yamira yahugol Makka ko iwrooɓe ka leydi, hara on tigi iway e leydi ndin, o tumbata maayo lombaaki hakkunde makko e suudu Kaaba, haa o hewta suudu Kaaba. Ko ɗum woni ko lolli e konngol makko ngol, kono mo tawti, mo jogii riwaya goɗɗo go tawtuɗo jumhuur en wonde o woye. Hay si tawii maayo no lombi hakkunde ma e Makka, si tawii no hoolaa wonde mo untike ton e laakum o lumboyay, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, haray no waɗɗii on tigi. Ko faandaa ɗoo kon wonde ko aray hara on tigi no seppa ma himo waɗɗii ko yahata ka hoore leydi, ko ɓay Makka wonaa ka gaaɓe ndiyam woni. So a ƴawii e bato, a yahay haa nokku goo, cippoɗaa e bato on, imma ƴawaa e ngelooba, maa seppa si hewtaa Makka. Yani ko haalatul wusuuli on, ko no hewtirtee non ka suudu Kaaba, ko ɗum woni ko jantaa ɗoo, naa no fokkitirtee non. Ɗon kadi no nani, ko ɗum woni ko selli kon. Saban so a ƴetti jooni bato, a ari, si ko Jidda arduɗaa, si ko Dammam to naatirɗaa, ɗon kadi ko port, si ko Yambu, ɗon kadi ko port woniri ɗon. Ɗiɗo fof so a ari haa ko ɓuri, ɗin ɗon portji ko ɓuri ɓattaade Makka ko Jidda. Kono ɗon kadi ko fanɗi o, hara telen kilo 75 no hakkunde ma e suudu Kaaba, ɗum ɗon ko imma seppa ma waɗɗoɗaa goɗɗum goo. Na bato on yahata haa to kosta ton. Idan, yahugol hajju ngun no waɗɗi mo bee ka o woni ɗon, si tawii iwgol mo ka o woni ɗon hewtoya ka suudu Kaaba, ko ɓuri jaalaade kon, ko ɓuri anndeede kon, ko on tigi hisay. Si tawii ko ɓuri jaalaade kon, on maayo wonɗo ɗon fayda laakum, untii kun ɗon wo kun lumboyta, aray waɗɗaaki wontirɓe gaɗa ton ɓen few. Si ko ɗum ɓuri jaalaade, yani 70%, 80% untii ɓen fof lumboyaali. Ta unto inna jooni ɓay miɗo yaade hajju jooni no warri o, haray an waɗɗaaki mo. Ko noon kadi yo taw hara laawol ngol hoolaare no woodi mo, hay si ko leydi woni hakkunde ma e Makka, yo taw hara bandi kupa laawol ngol, ma rebel taƴa laawol ngol, ma e kulle ñaamooje yimɓe ala taƴa laawol ngol, tawa rewɗo wo o feƴƴata, ma jattooɓe jawle sifa wano ɗum. Ɓe yeddondiri ɗo argol yahugol Makka. Ko waɗɗagol ngol ɓuri moƴƴude, kaa ko seppugol ngol? Imam Malik wi'i, ko waɗɗagol ngol ɓuri moƴƴude. Bal hay yahugol ton ko wangagol ngol ba, immagol ɗon yaha Mina ba, immagol ɗon yaha Arafa ba, daragol ka Arafa ton ba, artugol ka Muzdalifa, artugol ka Mina, artugol Makka, wangito, fof ko ɓuri moƴƴude koye tawa harɗa waɗɗi. O wi ɓay Nelaaɗo ɗiɗo fof ko waɗi hari mo waɗɗi. Hay ko wango tan suudu Kaaba hari mo waɗɗi. Taw si ɗum no gasa fewndo ɗo. Ƴetta ngelooba ma inna jooni, awa ko mbaaɗo faalaɗaa jooni, ya ñentinde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko mbaaɗo faalaɗaa taarode suudu Kaaba. E tawdo hara na fewndo hajju ka, na fewndo kadi e suumaye e umra. No gasa wonno. Sa yahoy ɗon wonno, ɓe newnane, ɓay haray suudu Kaaba no ngara on tumati ɗon, on tumati haray yimɓe ɗuuɗa wano fewndo ɗo, e ko nanti tan. Ala kulli, Imaamu Shafi'i o wi kanko, ɗum ɗo fof ko waɗugol koyɗe ɗen ko ɗum ɓuri moƴƴude. La, nanda ko Imaamu Shafi'i, Imaamu Shafi'i sikki tawti Imaamu Malik. Goto e almaami ɓe inni kañum, sikki de ko Shafi'i. Seppugol ngol ɓuri moƴƴude, sabu ko seppugol ngol ɓuri wondude e tampere. No tampere nden ɗuuɗiri wo e dewal, si tawi ko yamiraangal, kono yamiraa noon kadi on tigi waɗ, na on tigi fawtani hoore mum tampere nden ɓeydi nde, ko noon baraaji ɗin ɗuuɗiri. Allah sallallahu alaihi wasallam maaka no Aisha, "Ajruki ala qadri nasabiki." Baraaji ma ɗin ko embere tampere ma nden. Imam Maliki wi'i wo waɗɗagol ngol yaha ko ɗum ɓuri moƴƴude, fii ko ɗum ɓuri dépense. Si tawi ko a seppo, ɗum, alhamdulillah rabbil alamina, ko alimay tun goo e ɗiɗi. Ko ɓanndu ndun woni e tampude, kono jiifa alaa e tampude. Kono si tawi ko yaa ƴaw e ɓuuɓungal jop, a ittay buy. Donc, ɓeeɗa yaari wonde tampirgol ɓanndu ndun ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓeeɗa yaari tampirgol jawdi ndin ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗo, ko ɓuri newanaade on tigi wo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri newanaade on tigi wo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Fii honɗum wiyanɗen ɗum? Sabu ka, ko Aisha maaki kon, "Ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna shay'ayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun fihi ismun." Nelaaɗo suɓintinnaaka hakkunde piiji ɗiɗi, sina o ƴetta ko ɓuri foygitaade kon, ko ɓuri newaade kon, si tawi bakkaatu alaa e muɗum. Ɗo fayda himma ko honno hewtiroyta Makka. An anndi honto rewata, fallira haa hewta Makka. Ko ka bateau rewata ba, ko ka avion ƴawata, ko oto watta, ko moto, ko steppere watta, no girduɗaa wo. Jooni ko ɓuri himmude kon, sa hewti Makka, ko honɗum watte? Aha. Ɗo ñomiten seeɗa e ko haana waɗeede kon Makka. Iɗen anndi Makka, dewe ɗe waɗataake nokku goo si wonaa Makka ɗen ko hajjugol e umra. Kono dewe watteeɗe nokkeeli luttuɗi ɗin fof kadi no waɗee Makka. Juulugol no waɗee ton, janngugol no waɗee ton, e sadaka no waɗee ton, ɗin piiji luttuɗi ɗin fof no waɗee ton. Jooni, hajjugol ngol e waɗugol umra ngol. Sabu an hajju on en wii ɗum ɗon no waɗɗii julɗo wo julɗo e nder ngurdam makko ɗan nde wootere. Yeeso tan so fillitoyke haray ko naafiiɗo. Ɓorde ka o hellifaa ɗon. Si o hajjoyi ado o hellifeede, haray o naafiiɗo. Haray hajju farliingu ngun haa jooni no lutti e makko si o heɓoytaaga. Amma umra on, yardi no waɗɗii ka waɗɗaaki, karamokooɓe ɓen no yeddondiri ko ɓuri ɗuuɗude kon e karamokooɓe ɓen ko ɓe inni, umra on ko sunna tentuɗo naa ko waɗɗii. Kono no woodi karamokooɓe kadi, ɓe yawnaaki, wiiɓe kadi umra on kadi ko farlii ɗum, si tawi on tigi no jogii taaga muɗum. Umra on honno waɗirtee? Ko ɗum ɗon ɓuri welde fii. Umra on, si a anniyike, ka anniyeteeɗo on o anndi Makka, no huuɓintinnira seraaji mun ɗin fow, nokkuuji, si a hewtii ɗon, ko ɗon anniyorɗaa. Ɓe inna almawaqitu almakaniya. Nokkuuji ka anniyetee ɗon, ɗi Alla Nelaaɗo sappi inni iwrooɓe telen ngoo senngo ɗoo, ko si ɓe hewtii e ndee nokkuure ɗoo, ɓe anniyoo waɗugol hajju maa umra. Wota ɓe feƴƴu non ɗoo dey. Iwrooɓe ɗoo ɓen kadi, kamɓe kadi ko si ɓe hewtii ɗoo. Iwrooɓe ley gaa ɓen ko si ɓe hewtii ɗoo. Iwrooɓe dow gaa ɓen ko si ɓe hewtii ɗoo. Ko ɗi jihaatiji ɗoo woodi. Riwaaya goo wii ko nokkeeli nayi, riwaaya goo wii ko nokkeeli jowi. Iwrooɓe telen hirnaange gaa ɓen fow, Misra e hirnaange, ɓee ɗoo fow ka ɓe harminta ɗon ko ka wiyetee Al-Juhfa. Kono fayda accitanooma reweede. Si tawi noon ko avion iwruɗo ley ga wano Misra, si himo rondi, wano Maroc ga himo rondi e waɗooɓe hajju ma umra, si ɓe hewti ɓattike, ɓe ina awa en ɓattike noon ka anniyetee ɗon. Faalaaɗo anniyaade umra, awa haray yo eɓɓan fewndo ɗo, ɗo e miniti 5 hara en hewti. Ɓe anniyo ka hoore avion ton. Iwrooɓe Madina, ma ɓaawo Madina ton, ɓen ko ka wiyetee Zul Hulayfa. Iwrooɓe Yaman, e telen ɗen cenɗe ton, ko ka wiyetee Yalamlam. Immortooɓe Iraq, ko ka wiyetee Zatu Irqin. Iwrooɓe Najd, ko ka wiyetee Qarnul Manazil. Ko ɗi nokkuuji ɗo, nokkeeli goo, inɗe ɗen ɗe sanzanooma. Innaama jooni inɗe goo, naa inɗe kiɗɗe winndire ɗen ka defte. Wano Zul Hulayfa, jooni naa no Zul Hulayfa fayda wiyetee. Ko wiyetee ko imma ko Abyar Ali ma Al Miqat. Wano Qarnul Manazil, ko ɓenta ko Assin, Assin. Mi anndaa luttuɗi si tawi sansi maa si sansaali. Almuhim, ko heewi kon jooni haray koɗooli wonɗi ɗon ɗin, wonde ɓe ƴetta innde nde ɓe jonna ngon hoɗo ɗon. Kono no anndaa, haray si araama haa ɗon, no anndaa ɗo. Iwruɓe ɗo ɓen, si ɓe hewtii ɗo, si ko umra ɓe faalaa waɗde maa ko hajju ɓe faalaa waɗde, ɓe feƴƴataa ɗo ɓe anniyaaki. Dagaaki ka on tigi rewa ɗon o feƴƴa, hara o anniyaaki. Si ko faalaaɗo waɗde hajju maa umra. Nelaaɗo maaki ɗii ɗoo nokkuuji, ko yimɓe majji on, maa rewruɗo ɗon, hay si naa yimɓe majji o jeyanoo, ko to o jeyanoo, kono o rewii ɗo, wonande faalaaɗo hajjude maa faalaaɗo waɗde umra. Idan ɗum ɗo woni fewndu, woni nokkuure nden ka anniyetee ɗon. So on tigi hewtii ɗon, no haani ka on tigi lootoo, mo waawi lootaade ado ɗum, so hewtii ɗon, o anniyoo. Juulugol ngol wonaa shart, wonaa e sunnaaji harmingol few. Kono on tigi ɓorto non yo aadi ɗin few, o waɗa wudere e waanaare. Hajju ngun wo umra on wo. Si ko gorko, o ittay conci makko ño'aaɗi ɗin fop, o wallina to, hay kufne o watta, o watta slip, o watta débardeur, o watta fus, wona wudere nden o haddo, o waano. O ina ɗon, si tawi ko umra, o ina labbayka Allahumma umratan. Allah, mi annike waggol umra. Fa in habasani habisu, fa mahalli haysu habasani. Si goɗɗum haɗi lan timmingol, haray ka ɗum haɗi mi timmingol ɗon mi firtoyta. O immo ɗon, o yaha, so o hewti Makka, o weeri, o joɗɗini saaku makko kun, o yaha suudu Kaaba. Woɓɓe nayi ko naatiri Baabu Salaam. Hannde ko wi'ano yo naatire Baabu Salaam, ko tawde hari fayda hajjooɓe ɓen fof ko telen ɗon iwrata. Kono jooni hajjooɓe ɓen iwra e partout. Dambugal newaniingal ma o naatir ɗon. Ko woni tun fuɗɗagol ma wangagol ngol ko bee hewta ka Hajarul Aswad, ruknu ka Hajarul Aswad on wonnon ko ɗon fuɗɗortee. Hewta ɗon, fuɗɗoɗaa ɗon, anniyoɗaa ko wangagol fii umra on, taaroɗaa suudu Kaaba laabi jeɗɗi, juulaa darɗe ɗiɗi, yaraa Zamzam, immoɗaa yaha ƴawa Safa, hoore pellun ko ka nder juulirde woni jooni. Fewta suudu Kaaba ndun, townaa juuɗe maa ɗen, toroɗaa ɗon Allah. Fokkitaa yahugol Marwa. Cippoɗaa ɗon yaha. So a hewtii ka ampulji haakooji ɗin woni ɗon, ɗon e ɗiya ampulji haakooji ɗin mo majji, kun jolkun hakkun ɗon gunda yaadu, feƴƴi yaadu hewtaali dogudu, worɓe ɓen tun. Hara ɗa wi'a, "Inna safa wal marwata min sha'airillahi, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim." Hiɗa wowla ɗum, hiɗa du'o, haa hewtoya Marwa, ƴawa ka hoore pellu Marwa kadi, fof ka nder juulirde. Fewtita kadi fayin suudu Kaaba non, townaa juuɗe maa ɗen du'oɗaa. A heɓi go'o, arta Safa wona ɗiɗi, yahita Marwa wona tati, arta Safa wona nayi, yahita jowi, arta jeego, yahita wona jeɗɗi, a timmini. Femboɗaa ma mekoɗaa, ko wiyetee umra kon gasiriima. Umra on fof kañum ka nder suudu Kaaba watte. Amma si ko hajju, hajju no mari nooneeji tati no hajjirtee. Ƴetten nooneeji ɗiɗi hiɗi nanndi hay nokku fayde ɗi seeɗa. Ko ɗi serti o ko nokkuyel ɗiɗi pet, ko ka anniyagol e ka waɗɗagol hirsugol dammol. Ɗum ko ifraadu on e qiraanu on. Ɗii ɗoo ɗiɗi, golle majji on hay huunde ko serti alaa, ko oɗa waɗi kon, nafsu ko ɗum oɗa watta. Jooni ko ɗum en ƴettay sifa gooto e majji, haray oya kan naatorii ɗon. Si ko qiran waɗɗa, ka annuye ko innata labbayka allahumma umratan wa hajjan. Allah mi annike waɗugol umra e hajju fuu mi jillindira. Si ko ifrad, ko wiyata labbayka allahumma hajjan, Allah mi annike waɗugol hajju. Saban no wira noon on tigi lotto taw, o itta e ño'aaɗi ɗin, o waɗa wudere waanaare, o ara haa e nde nokkuure ka anniyetee ɗon, tawa kadi ko fewndo lebbi hajju ɗin. O anniyo ɗon. O anni ko wi labbayka allahumma hajjan wa umratan. Allah mi annike waɗugol hajju e umra. Mi jillindiri. O ari, o hewti Makka, imo e ɗon labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, no anndirɗen noon. Haa tuma o hewti Makka, o weeri, o immo ɗon, o yaha ka suudu Kaaba direct. O fewna haa ka ndun soɓɓundu ka hayre ɓaleere nde woni ɗon. O daro ɗon, o wiya, mi annike taaragol suudu Kaaba ndun fii waɗugol umra on. O taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o juula darɗe ɗiɗi, o yara Zamzam, o yaha Safa, o daro ɗon, o fewta suudu Kaaba, o du'o, o yaha Marwa, o du'o, o arta, no wiya ɗo noon nani haa laabi jeɗɗi timma. O gayni ɗum, o hoota ka werde makko, o ittata wudere nden e waanaare nden. Himo heddi ko horminɗo haa ñande jeetati donki, nde wiyete yawmu tarwiya. Fokkite noon Mina, o ƴawa ka oto, ma o seppa, o yaha Mina. Ko ɗaɓɓa Mina, fanaande no heewa, yo taw o hewtoyi Mina. O juula ɗon fana, darɗe ɗiɗi. Alansara, darɗe ɗiɗi, fewndo, waktu be fewndo mum. Futuro darɗe tati no woowiri noon, geeƴe darɗe ɗiɗi, subaka darɗe ɗiɗi. Si woni weeti, jooni woni ñande jeenayi, ko nde ñande woni ñande Arafa. O immo ɗon, o yaha Arafa. Nde o hewtoyo Arafa, ko ɗaɓɓa no haani hara ko toon o juuloyi fana. Yo taw nde fana no heewa hara o hewti Arafa. O juula ɗon fana e alansara hiɓɓindiraaɗi ɗuytaaɗi. O waɗa fana darɗe ɗiɗi, o salmina, o darna kadi o watta ɗon alansara darɗe ɗiɗi, o salmina. O yaltata Arafa ɗon, ɗo e naange mutude. Yahugol ka ɓe yenta Jabalu Rahma, pellu yurmeende, ɗaɓɓaaka few. On yiyay hajjiyankooɓe no yaha toon, no tampa, no yango, no sonjo, majja, lorro. Tampingol hoore mum meere fus. Wonu ka tanti ma ka wernaɗaa ɗon, hara hiɗa du'o, hiɗa toro Allah nden ñande ɓuri moƴƴude kala du'a. Laaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e du'a, ko du'aaɗo on ñande Arafa. Ko ɓuri moƴƴude ko mi wowli ko min e attinooɓe ɓen ko wiigol, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Si woni, on tigi woni toon haa naange muti, o immo ɗon, o arta ka wiyetee ɗon Muzdalifa. Ko ɓuri moƴƴude yo waalu ɗon. Si tawi ko nayeeɓe ɓen e nawnuɓe ɓen, e wonduɓe e maɓɓe dookooɓe ɓe ɓen, si ɓe woni haa jemma on feccike hakkunde, ɓe newnana kamɓe, ɓe immo ɗon, ɓe arta Mina ka jemma ɗon. Ɓe feƴƴa kadi ka bugoytee ɗon jamaraaru sakkitiindu ndun, mawndu ndun, heedundu e Makka ndun, ko ndun tun bugetee nden ñande, ɓe bugoo ndu si weeta. Fii wota jamaa wi ngin aroy tawa ɓe ɗon wona ɓe ƴoowi. Kono selluɓe ɓen, ko haani kon ko yo ɓe waalu Muzdalifa ɗon haa weeta. Kono ɗum no satti hannde, welaaki. Almuhim, si on tigi waalu ɗon, si weeti, yani o hewta ɗon, futuro e geeƴe ko ɗon o juulata. Hay si futuro on heewi mo Arafa, ko naata mo juulata futuro. O abboto haa tuma geeƴe ɗen, o hewti Muzdalifa, o juula ɗon futuro e geeƴe, futuro on darɗe tati, geeƴe ɗen darɗe ɗiɗi. Noddinaandu wooturu, darnaali ɗiɗi. So waali ɗon haa subaka on hewti, o juula subaka, o wona ɗon haa hento, o ɓanta juuɗe, o toro Allah ko juuti. O immo noon, o fokkita argol Mina. So arii Mina, no o woni toon ka ɓeynata ka Waadi Muhassiri, yo gundu kon ɗum hannde anndata ko no o heɓiri feere o, yo yaw. So o hewtii ka jamaraaru mawndu, tawa mo jogii kaaƴe jeɗɗi. So faalaa ko Muzdalifa o hoccata ɗe, so faalaa ko Mina, ko ka o heɓi feere hocci ɗe o. O bugoo ndun ɗon kaaƴe jeɗɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haa timma laabi jeɗɗi. Kaaƴe jeɗɗi. O etto hayre nden futta e nder ko mahaa kon. Wonaa bee o fiɗa piliyeewal ngal dey. Si o woopi nde feƴƴitoyi, maa nde piyoyke to nde yi artiti, nden ɗon kontetaake. Ko untiiɗe nder ton ɗen kontetee. Jeɗɗi. So gayni ɗum ɗo, o fembo. O immo, si mo wakkili, o ara Makka, o wango wangaango hajju ngon. So gayni ɗum, o hoota Mina. Si mo mari ko hirsete, o hirsa. So o wertino, gasi, o wertino, alhamdulillahi. Haray, deke o waɗi piiji ɗiɗi nden ñande. O bugoyke, o fembike, haray ko yo ittu wudere waanaare nden, o ɓorno conci makko ño'aaɗi ɗin. Woni o heɓi feere, o ari o wangike Makka, woni o heɓaali feere. O hooti Mina ton. O hoota ka werde makko, Mina. Ko wonani mo ɗon ko juulugol fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Kanko, iidi fawaaki mo. O yahata iidi, na sunna e makko few. Wonɓe hajjude ɓen, ɓe yamiraaka juulugol iidi. Si woni ñande 11, o hocca kaaƴe 21, ko fanɗi o, ko fanɗi. O ara e ɗi jamaraaji. O fuɗɗora ndu atto hewtude mo ndun to sokuru ndun, wiyetee jamratu sughra. O bugoo ndu kaaƴe jeɗɗi. No wiɗen noon, hayre be o habbira. Allahu akbar. Allahu akbar laabi jeɗɗi. So gayni bugagol ndu, o fokkitani hakkundeeru ndu. So yehi haa e hakkunde ka laawol, o fewta Makka, o toro Allah, o towna juuɗe, o toro Allah. To Allah okkor mo moƴƴereeji aduna e laakhira. So hewti hakkundeeru ndun, o bugo ndu kadi kaaƴe jeɗɗi. So fokkitani tataɓuru ndun, o ari haa e hakkunde ɗon kadi o fewta Makka, o toro Allah, o towna juuɗe ɗen. So hewti ndun ɗon tataɓuru, ko ndun o bugino hanki, ndun ɗon tun bugano hanki ñande julde. O bugo ndu kadi kaaƴe jeɗɗi, jeɗɗi nde laabi tati ko 21. O gayni bugagol, o hoota ka werde makko. So o hooti ton, ñande 12 kadi ko non o gerdata. Si himo hawji, yo artu Makka. So hawja, yo wontu ñande 13 ko bugora non. Bugagol ngol ko ɓuri moƴƴude, ko yo wonu yani ñande 11 e 12 e 13 wonande nennuɗo, ko tuma naange liiƴi e hoore, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni non ɓay jamaawi ngin ɗuuɗi, e organisation ji buy waɗaama toon, jooni no bugoree bimbi, no bugoree jemma, no bugoree fewndo wo fewndo. O gayni bugagol ɗee ɗoo kaaƴe, o arti, o wangike wangaango hajju ngo, si hari o artaano, o wangi, haray ko wiyetee hajju ngun timmi. Ɗon ko yo o taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o yahata Safa e Marwa, so o yahuno law, fewndo ko wangino wangaango umra ngon. Safa e Marwa ko nde wootere o watta. Hajju on e umra on kafay ɗi. Waɗɗo ifraad on, hajju on tun, ko nii o waɗirta, hay nokku alaa ka serti. Ko serti ka anniye, oɗa ko wiyata labbayka Allahumma hajjan, oɗa ko wiyata labbayka Allahumma hajjan wa umratan. E oɗo mo sifiɗen fii muɗum, waɗɗo qiraana hiɓɓindirɗo hajju on e umra on, kanko no waɗɗii mo hirsugol dammol, waɗɗo hajju on tun, waɗɗaaki mo hirsugol dammol. Ko ɗum waɗi, woɓɓe waɗay wo wa ƴoyre, ɓay Imam Maliki wi ko waggol hajju ngun tun, kañum ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓe waɗa hajju ngun haa ɓe gayna. Jooni non, si ɓe arti, ɓe waɗaali umra, yahitugol waɗa umra kadi welanaa ɓe fii. Ɓe acca haa hajju ngun gasa, ɓe immoyoo ɗon, ɓe yaha Tan'im, ɓe harminoya, ɓe arta, ɓe waɗa umra on. Ɗum ɗon ko ɓuri ko woɓɓe ko fii ko ɗum Imam Maliki wi ko ɗon ɓuri moƴƴude, woɓɓe ko fii dogugol hirsugol dammol ngol, yoorere juuɗe. Kono hay ɗum Imam Malik ne jogii riwaya go, hay so ko ɗum waɗɗaare no waɗɗi ma hirsugol dammol. Woni a attor umra on, woni a sakkitor umra on. Kono ko selli kon, so a sakkitor umra on, haray waɗɗaaka ma hirsugol dammol. Amma tamattu on, e ko yon tigi anni yo naatira umra. O waɗa umra on haa o gayna no siforɗen umra on ni. So o gayni waɗde umra on, o mekke ma o fembike, o itta wudere waanaare, o ɓorno conci makko ɗin haa ñande jeetati donki. Si fokkitaama Mina, ka werde makko ɗon, o naata, o looto haa o gayna, o itta conci makko ño'aaɗi ɗin, o waɗa wudere waanaare, o ina labbayka Allahumma hajjan, Allah men ni ko waggol non hajju. O yaha o waɗa ɗe golle ɗe wiiɗen ɗan. Oɗo kadi no waɗɗi mo hirsugol dammol. Ɗi wiyetee al ansak as salasa, e noone dewe ɗen tati. Noone dewe ɗen tati, maana noon no hajjirtee noon tati. O wii ɗo, "Li yashhadu manafi'a lahum." Ko fii honɗum nodditaa ɓe yimɓe yo ɓe ar hajjugol? Ko fii yo ɓe tawe, ɓe seedoo kamɓe tigi nafooreeji maɓɓe ɗin. Ko faandaa ɗo nafooreeji maɓɓe ɗin ko ɗee dewe. Ko nafooreeji, ɓay si hajju ngun jaɓaama, njoddi mum ko aljanna. Na nafoore, ko honto nafoore haaɗi? E hewti wano ɗon. E lano maaki kadi, si tawi hajju ngun jaɓaama, on tigi artata o mara bakkaatu hay gootu no wawa ñande yumma makko jibinnoo mo. Nafoore waɗi ka. Tayyib. Ɗum ɗo ko nafooreeji ɗin laahara. E nafooreeji aduna gaa ɗin, no sella ka on tigi naɓa piiji marchandise o yeeya. Na ella. No sella ka on tigi soodoya toon piiji o addora. Wona ella. No dagi. No dagi ka anniyoɗaa yahugol hajjugol, kono ya anni kadi a soodora toon conteneur ji ɗiɗi, jus ma conteneur ji ɗiɗi ɗum ɗo, ɗum a sooday otowal ma sooday ɗum ɗo, ma sooday ɗum ɗa. No sella. Ma ronduɗa marchandise naɓa, ɓay ko marché molnaɗo, marché mondial, mo sifa mum ala, an kadi naɓa marchandise mum ma kon to yeeya, fii ya heɓu tono. Ella o ala jillindira hajjugol ngol e yeeyugol ngol. Suwa yeeya ado hajju ngun fuɗɗeede, ma yeeya tuma hajju ngun gayna, ma yeeya hara no hajjeede. Fof no gerɗa o. Yo taw tun a annike hajju ngun, a waɗi no hajju waɗirte non, fii a heɓi nde nafoore ɗa kadi ella ala e muɗum. On tigi waɗa hayre wootere, colli ɗiɗi. Wa yadhkuru sma Allahi, ɓe janto innde Allah, fi ayyamin, e nder ñalormaaji, ma'lumatin, anndaaɗi. No to o wi ayyamin ma'dudat, ñalormaaji limaaɗi. Ɗo o wi ayyamin ma'lumat, ñalormaaji anndaaɗi. Taw si ko ɗi gooti, ka hiɗi serti, en jantinoke ɗum to, ka ayyam ma'dudat. Ko selli kon ɗo, ma'lumat, ko ñande julde, e bimbi julde, e bimbiti julde. Ɗiɗo no tawa. Ma'dudat, bimbititi julde no tawa. Jooni, ka hirsugol ɗo, o wi, "Wa yadhkuru smallahi", ɓe janto innde Allah, "fi ayyamin", e ñalormaaji, "ma'lumatin", anndaaɗi, "ala ma razaqahum", e hoore ko Allah arti ko, "min bahimatil an'ami", immorde e mummunteeji nemorteeɗi. Ɓe janto innde Allah e nder ɗee ɗo balɗe, ɓe naɓida jantagol innde Allah ngol e hirsugol, si tawi Allah artikii ɓe mummunteeji hirseteeɗi. Taban ɓe janto innde Allah hara na fewndo hirsugol tun. Lano maaki, "Ayyamu Mina, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi." Ñalormaaji Mina ɗin, balɗe Mina ɗen, wonteeɗe Mina ɗen, ko balɗe ñaamugol yara janto innde Allah, hoorataake. Nde no hirse kadi be innde Allah jante, no fottana wonde ñande julde ko ñande layya hettete. Ko ñalorma mo layya hettete e muɗum. Amma bimbi julde e bimbiti julde, jumhuru en wi'i ɗen ɗon balɗe ɗiɗi kadi ko balɗe ɗe layya hettete e muɗum. Woɓɓe goo karamokooɓe goo seli, inni ɗen ɗon balɗe ɗiɗi ko hettata layya e majje ko wonɗo ka hajju ton. Amma wonɗo ka misiide muɗum, ka hoɗo muɗum, so o hettaali sunna, o hirsaali layya makko ñande julde, haray laawike. Kono o, no sella bimbi julde e bimbiti julde, hay wonɓe ka muɗum. Ɗum ko ñande 11 e 12. Amma ñande 13, Imam Malik wi e Abu Hanifa wonde ɗen ɗon wona balɗe, wona nden ɗon ñalaande, wona ñande layya hettete lanni haray. Si woni tun ñande 12 on futuro heewi, haray hande kadi ko mo hettano yo habbo haa ko arata. Si mo koojano mo waawi hirsugol fii ko waɗa teewu. Imamu Shafi'i wi, nden ñande men ko e ñalormaaji hetteteeɗi layya ɗin. Ko ɗum woni ko selli kon, ñande 13 kadi ɗon haa naange muta. No waawi hetteede sunna. Kono si naange muti, o anndi jemma, jooni 14 o naati, haray dambugal ngal fermaama. Ko ɗum ɗon woni ko ɓuri sellude kon. Yali no sella ka hettire layya on jemma, ɓay ɗo ko fi ayyamin, e ñalormaaji. Imam Malik e karamokooɓe goo inni, hettirtaake jemma few, layya hirtirtaake jemma. Woni ko kama wonɗa, woni ko Makka wonɗa. Ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe no hettire jemma. Ko waɗi ñalormaaji ɗin, jemmaaji ɗin ko e majji annexi. Jooni noon ɓe inni, "Attabi'u tabi'un", maa ɓe inna, "Hukmu tabi'i, hukmul matbu'i." Ñaawoore ko annexi kon, ko humii kon, ko ñaawoore ko humaa e mum kon. Ɓay ko humaa e mum kon no hirtee e mum, awa ko humii kon kadi no hirtee e muɗum. No sella ka hirtire jemma, ko ɓuri moƴƴude ko hirtigol ñalorma. Kono mo heɓaali feere ñalorma, tawi ko jemma o heɓiri feere, tawi feere alaa, ko jemma tun yo hirtu. Si tawi jemmaaji ɗin hirtataake e muɗum, ɓitteende waɗay fewndo ɗo. Ko waɗi, Hay ɗen ɗon balɗe haray no lelli, ɓay ko hirsetee kon no ɗuuɗi. Fayde no ɓuri hirsooɓe ɓen e nokkeeli ka hirsetee ɗon. Ko ɗum waɗi 24 heures sur 24, haray ka hirsetee ɗon no gollude. Tawi, jooni non ko honɗum hirsetee? Ko hirsetee ka hajju, ko piiji tati. Ko imma ko layya, maa ko hadiya, maa ko fidiya. Hadiyu tamattu, maa hadiyul qiran, maa hara ko fidiya. Fidiya on ko si on tigi bonnii ton, ko tawata ɗum ɗo, so a bonnii, sanction mum on ko yaa hirsu dammol. No woodi ton piiji goo, so a bonnii ɗi, ko bee hirsa, hetta ƴiiƴan, a hibba ƴiiƴan. Wano si on tigi fembii sukundu muuɗum, ado o waɗi tahallulu, maa o pennitike, maa o waɗi, o urnitike, sifa ɗin piiji haray, ɗum ɗon ko hibbante ƴiiƴan, ɗum ɗon ko hirsetee. Wiide mo waɗi qiran, maa waɗi tamattu, haray no waɗɗi mo hirsugol dammol, ɗum wiyetee hadiyu tamattu, maa hadiyu qiran. E layya on, hetteteeɗo gaa on, ton kadi mo heɓi feere no waawi hettugol layya. Ko ɗii ɗoo hirsetee. Ɗii ɗoo fuu shartiiji no annduɗen non ko hettetee layya kon, sharti mum on ko bee timma e ɗii ɗoo kadi. Ko bee timma e ɗii ɗoo. Piiji buy no woodi ko woni ɗoo, ko haani jittindirde, est-ce que on tigi ñaamay teewu on, maa o maray, a okkitiray? Si ko layyaaji ɗin, ko waɗiraa hara naa sottitagol, naa forcé, ko anniyee tun waɗiraa ɗun, ko layya on. No dagii ka on tigi ñaama, o waɗa sadaka e muuɗum, ko woni yeeyataake. Ammaa ko waɗiraa sottitagol, maa hadiyu tamattu, maa hadiyu qiran, ɗun ɗon on tigi ñaamataa few. Teewu on ko yo on tigi accudu ɓe e muuɗum. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam imminno goɗɗo. O inni naɓu oo hadiyu ɗoo, si a hewtino, si tawii, si wonii arii mayde ka laawol, tampere heɓi ɗum, tawi lajal ngal timmii ka laawol, ko yaa hirsu, accidaa e yimɓe ɓen, wota memu ton hay fus. Idan ko ɗum woni ko selli kon, haray naa yo on tigi ñaamu. Teewu layya on, no sella ka ñaama, no sella ka mara. Nelaaɗo hitaande goo o haɗno yimɓe ɓe margol tebbeeli layya ɗin ɓuri balɗe 3. O inni teewu layya fop ko nder balɗe 3 yo taw hara a ñaami a gayni, si naa non ko an anndi. Hari non ɓe woowi teewu layya, tebbeeri ɗin, ɓe woowno ɗi marde ɗon, ɓe yorna, ɓe ɓuccira ɗon seeɗa seeɗa fayda hitaande nden fof. Nden hitaande ɗon, ka fulawaaji, ndiyan araali, ñaameteeji moƴƴaali. Wo ko woni ka fulawaaji kon fof dogi ari ka saare. Nelaaɗo tawi, si tawii yimɓe ɓen, awa, accidaama e no ɓe woowiri non, no gasa ɓe acca ɓe hoɓɓe weelee ɗon, ɓe wona e yornugol tebbel ɗi mara. He, maren no ɓay nganndi hitaande en juuti. O wi'i, awa, ko balɗe 3. Si tawii jooni no hirsi gelooɗi ɗiɗi, gelooɗi tati, inaama ko e nder balɗe 3. Ko on tigi wuddi o okkitiray. Ka, ɓay non feƴƴitoyii ɗum, Alla waɗi ka dowriiji moƴƴi fof hooti, o inni, "Kuntu nahaytukum an iddikhari luhumil adahi fawqa thalathin, faddakhiru, fakulu ma shi'tum waddakhiru ma shi'tum." O wi'i, hari mi haɗii on margol tebbel layya ɗin toonin balɗe 3. Kono jooni, ñaamee ko faalaɗon, maron ko faalaɗon, gerdon no faaliraɗon wo. Ko o, nokku o wi'i, "Li ajli daffati", ko sabu ko arnoo hibbi e hoore meɗen, ko ɗum wasi mi innunoo en, yo on gerdu non. Amma fewndo honde layya on hettetee? Imam Malik maaki, ko tuma iidi on juulaa, almaami on hetti layya mum on, si luttuɓen daganoo ɗum yo ɓe hettu. Imaamu Shafi'i wi'i, ko si tawi almaami on, si tawi iidi on juulaama, almaami on julnii yimɓe ɓen iidi on. Ɗoo, si almaami no faala, si ko hettoowo, mo attike almaami on hettugol layya muɗum na ella. Si ko Almaam Malik wi'i o, Wonaa yo on tigi attu almaami hettugol layya muɗum, si tawi almaami on hettay layya. Ko yo habbo almaami on hirsa, kan kadi so hirsa. So hirsa ado almaami on, haray o bonni. Imam Abu Hanifa wi'i, ko yo ndaare embere julde, ko juuletee. Mi anndaa so mi jilliraali hakkunde Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa nani. Goɗɗo e maɓɓe de ko ɗum ɗa wi, goɗɗo wi ɗum ɗa. Goɗɗo wi ko jooni ko waktu on ndaarete beru tan ka juuletee ɗon iidi. Si on tan ɗon yoni, woni almaami juuli, almaami juulaali, haray ko yo on tigi no waawi hirsugol. Bi maanaa ɗo, yimɓe wonɓe ka fulasooji ɓen, ɓe tawata ɓe alaa almaami. Ɓe juulataa iidi. Wonɓe ka wurooji, wonɓe daakoyiiɓe ka gese, e koɗoloyi weddiikoy buruure tawa na misiide alaa takko ɗon, ɓe juulataa iidi. Ɓee ɗoo ko ɓe faalaama hettude layya, ko fewndo nde ɓe hettata layya. Ko selli kon ko yo ɓe ndaaru misiide ɓurnde ɓattaade ɓe, ka ɓe anndi waqtu fewndo ka almaami on hettata layya ɗon, tawa iidi juulaama, layya hettaama, ɓe na ko woowi kon do fewndo wano ɗo, haray almaami on ɓe gayni juulde, ɓe hetti layya maɓɓe on, fewndo ɗon ɓe fuɗɗo kamɓe kadi hettugol layya maɓɓe. Woɓɓe goo, karamokooɓe goo inni no, ko si tawi naange fuɗi tun yo ɓe hettu layya. Kono ko ɗum ɗa selli yo ɓe qiiso. Misiide ɓurnde ɓattaade ɓe, ka ɓe anndi ɓen ɗon haray layya on, ɓe almaami on juuli hetti layya on haray yo ɓe hettu layya. No juuti fii taaraade fii muuɗum en alaa e feƴƴinde ɗo hannde kadi. O inni, "Fakulu, ñaame, minha, e ko hettuɗon layya ko, wa atimu, ñamminon kadi, alba'isa, taƴiiɗo, alfaqira, baaso, baaso mo alaa e huunde, okkoron mo kanko kadi o ñaama. Summa lyaqdu, refti yo ɓe ittu, tafasahum, ko sanfitii kon e maɓɓe, battane hajju ngun, tampere ko tawata hari ɓe alaa e lootaade, ɓe alaa e peeñaade, e sukunu maɓɓe fof no sanfitii, ɓe tuunii, ɓe ɗumanni." Woɓɓe inni tafas ɗo ko faandaa ko sunsunngooji ɗin ɗo, e leeɓi lewñarki ɗin, e leeɓi laɓordi ndin, ɗum ɗo yo ɓe fembu ɗum ɗo ɓe itta. Bi maanaa kala ko tawata mowlitagol, maanaa ko jooni ko yo ɓe mowlito non, ɓe wujito nebbam, ɓe peeño, ɓe moƴƴintinna ɓanndu maɓɓe ndun. Wal yuufu nuzurahum, yo ɓe timmi e fodooreeji maɓɓe ɗin, takke maɓɓe ɗen, wal yattawafu bil baytil atiqi, yo ɓe wango ka suudu ɓooyundu, maa suudu rinɗinaandu, maa suudu rinɗinooru. Ko fii honɗun ndu inna atiq? Atiq no firta ko neeɓi. Atiq no firta ko rinɗina. Atiq no firta ko rinɗinta. Ay fa'il no ara wonde ko maana maf'ul, no ara wonde maana fa'il. Maana ko ndu inna atiq, ko si ndu inna ndu rinɗinaandu, wo ko Alla wurtata lanɗo keeseero dundarankoojo hetta suudu ndun wona e kunfe makko gera ko faala. Ɓen ɗon ɓe heɓoy problème. Hajjaj ibnu Yusuf as-Sagafi, o ariino, o darike ka hoore pelle suudu Kaaba, o bugike bombu e mayru. Manjanik, yani kaaƴe wulɗe o buginoo fewndo Abdullah ibn Zubair, yen anndi qissa no feƴƴinoo non. O ari, o hetti ndu, o waɗi ko o faala. O wari woɓɓe tawi ɓe ari nangi suudu Kaaba no jogitii, fatti. E awa ko hono non wiyetee jooni, awa ndu suudu ko rinɗinaandu e wurtugol lamɓe dundarankooɓe e mayru? Ɓeya jaabitii, ɓe inni ko faandaa ɗo ko si ko keefeero, keefeero si fokkitanii ndu. Eɗen anndi Abraha ko honto waynondiranoo. Ɓe inni on kono julɓe naafiqiiɓe ɓen, lamɓe julɓe naafiqiiɓe ɓen, ɓen ɗon, aslan hiɓe anndi suudu ndun ko honno ndu teddiri. Mais si ko ɓee ɗo yahi waɗi ko faalaa o e mayru, Alla acciday ɓe e mum ton, fii no bakkaatu on no ɓeyda, no ɓe ɓeyda nanngorde e bakkaatuuji ɗin. Almuhim, a tigi no gasa ko ɓuri tanƴineede, ko ɓuri sellude e firo muɗum ko suudu ɓooyundu, ɓay ko kayru attaa dideede. Suudu didee, fii ka Alla rewee, ka hoore leydi ɗoo, ko ndu suudu wonndu Makka. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o newnan en yahen ton laabi buy. O artika en kadi jaɓangol en ko waɗɗen hajjuuji kon, faalaaɓe hajjude ɓe hajjaali ɓen, yo Allahu newnan ɓe ɓe hajjoya. En torike Allah, yo Allah newnan hikka yimɓe Lagine ɓen ɗoo, ɓe hewtoya e ndu suudu Allah hormorteendu, ɓe waɗa umra, ɓe hajja. Kala ko sakkotoo ɗum ɗon, en torike Allah yo Allah ittu ɗum ɗon. Yo Allah ittu nde nawnaare e yande e leydi men ndin ɗo, e leyɗe wonɗe takko men ɗen ɗo, itta naɓa ka naɓiri wo, hara na e leyɗe julɓe, wona e leyɗe yimɓe moƴƴuɓe. En torike Allah yo Allah laɓɓin leydi men ndin e boneeji, yo Allahu waɗu en yimɓe moƴƴuɓe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamina, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Ɗon ka wanngagol, ɓay en wii jooni haray wondugol e salligi ngol ko sharti fii yo wanngaango ngon sellu. Mo fuɗɗike o yahi o waɗi wano laawi ɗiɗi tun, salligi on bonirii mo. Haray ko honno o watta so o yahi o salligoyke o arti, ko yo maho e ko feƴƴunoo kon kaa ko yo fuɗɗito, ko yo fuɗɗito e baa. Ɗen anndi si tawi neɗɗo no juulude, o yahi haa o heɓi darɗe, hay si ko darɗe nayi timmi, kono o salminaali taw. Salligi on bonii ɗon, ko yo fuɗɗito e baa. Ɗaa kadi wanngagol ngol ko wano non. Kono jooni si tawi ko goɗɗum empêche mo, wano jooni, e innen mo wanngaade, waqtu heewi, ɓe juuli, ko yo tokko ɗon si salminaama. Maa jooni o heɓi haaju ko yaltanta ɗon haa ka dambugal o ƴettoya. Goɗɗo noddi mo jooni inni, "A, mi anndaali ko honto wonɗaa." O inni jooni, "Habbo lan, Baaba Malki Abdul Aziz ɗo, miɗo arde." O yalti, o jaɓɓoyti mo, o arti, ko yo tokkitoro, ɗum haray bonnata e wanngaango ngon. Naam. Woɓɓe lanndi wo si tawi goɗɗo no waawi wanngaade lonto julde farilla. Oye. Julde ko julde wi'a, wanngagol ko wanngagol. Fii kala neɗɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wanngagol ngol ko julde. Bi maana wanngagol ngol ñaawoore muuɗum e piiji goo ko ñaawoore julde nden. Maa baraaji muuɗum no waawi baraaji juulugol. Ko ɗon wi'a, kono ɗum ɗaa lontotaako ɗum ɗaa. Naam. Goɗɗo lanndi wo si tawi mo hajjiri jawdi harmundi, si tawi hajju makko ngun no selli, haray ngu maasi ngu sella. Mo hajjiri jawdi harmundi, haray farilla hajju ngun iwi e hoore makko, kono o maraa baraaji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum non, wonde mo fokkinti, mo ƴetti ko harmi fokkiti Makka, so wi, "Labbayka Allahumma labbayka, Allah mi nootike ma." Allah inna min mi nootaaki ma, mi malnataa ma. Sabu ko arduɗaa kon ko ko harmi. Kono non wiyataake haray farilla on yo ɓe hajjitoyo. Kono so faalaa heɓude baraaji hajju fodaaɗi ɗin, yaafegol bakkaatuuji ɗin, winndere naatugol aljanna, ko ɓe o naɓora jawdi laaɓundi, dagiindi kadi. Kono ɗaa haray ɓoggol ngol ɓortike mo. Kono bi maana bénéfice heɓaaki. O soodiri huunde nden 100, o yeeyti 100. Naam. Woɓɓe lanndi ɓe maaki jooni ka lelnugol fure suddiiɗo ka gaburu, ɓe innay wonde wo ko yo ɓaawo sonnaajo on noorol ngol ko yo bakire ka fonngo gaburu telen ka hirnaange. Bake ɗon hara si tawi woni o ɓuuti o fettoyi hara ko yo hippo. Yaali ɗum no hawri e binndi ma hawra e binndi, ɗum ɗon mi yaali ka winndi hay nokku. Ko wiyetee yo gorko on ko yo bakire ka senngo funnaange, yo debbo on yo bakire ka senngo hirnaange. Ɗum mi yaali ɗum ka winndi e binndi few. Ko woni ko yo ete hara no o walliniraa non, o hippoytaa, o yaawataa hippaade, o yaawataa ajjitaade. Si tawi woni gorko on debbo o, so o bakiroyaama ka senngo funnaange, o bakoyaama e fonngo ngonɗo e ɗuma e qaburu ɗum ɗon, yo waɗe goɗɗum kalire ɓaawo ga, tawa yiltitoyo, ajjitoyo. Si ko telen ɓaawo ga o bakira, yo goɗɗum kalire yeeso makko ɗo moƴƴi, tawa hippo. Ɗum ɗon woni gorko on debbo fof ko gootum. Ko ɗaɓɓaa ko yo mbelndu ɗon haa ñande o lanni ñolde. Naam. Woɓɓe lanndi o ko honɗum woni e yoorugol, honɗum woni sabu, ko watta sabu haa ɓernde yoora, ɓernde tawa no yoori. Ko wonde on tigi janngay Qur'aana kono o taskataako, o waawataa taskaade. Sabuuji yornayɗi ɓernde ɗin, e lekki mun kin, sabuuji yornayɗi ɓernde ɗin, no ɗuuɗi, no jeyaa e muɗum fanɗugol liimaanu on, fanɗugol ganndal, fanɗugol taskagol aayeeje Allah ɗen e maakuuji Nabi sallallahu alaihi wasallam, fanɗugol janngugol siira Nelaaɗo on, ngurndan makko ɗan, ko honno o waɗiri jihaadi, kanko e ɓe sahaabaaɓe makko, e fanɗugol taskagol miijoo fii laakhara, ɓorde ka qaburu ɗoo, haa e immitagol, daroo yeeso Allah, haa e peesanagol bonɗi e moƴƴi, haa lumbugol siraata, haa aljanna ka yiite. Ɗum no jeyaa e ko yornata ɓernde. Jeyaa ko yornata ɓernde, ndaarugol tun ɗi piiji aduna fotuɗi, étage ji, e ordinateur ji, avion ji, otooje, rewɓe, piiji labaaɗi tun, hara haqqille mum ko no tun woni. No jeyaa e sabuuji waɗooji haa ɓernde nden yoora. E fanɗugol jantagol innde Allah e juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗi si tawi ɓernde nden, tawi jantagol innde Allah e juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaa ka ɓernde, ka ɗum ɗon.